رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: والمعتدات ست: الحامل، وعدتها من موت وغيره إلى وضع كل الحمل بما تصير به أمة أم ولد، فإن لم يلحقه لصغره أو لكونه ممسوحا أو ولدت لدون 6 أشهر منذ نكحها ونحوه وعاش لم تنقض به. وأكثر مدة الحمل 4 سنين، وأقلها 6 أشهر، وغالبها 9 أشهر. ويباح إلقاء النطفة قبل 40 يوما بدواء مباح. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, o tabintina en e makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurme en, yurmina mo. O fuɗɗanno en dambugal fii eddaaji ɗin. O anndini en wonde kala sonnaajo mo moodi mum acciti, maa ɗum moodi makko maayi acci mo. Si ko sonnaajo accitaaɗo on, tawi kanko e moodi makko ɓe yiidi e ndaɗɗudi, maa ɓe weddodi, haray oo ɗoo edda no fawii mo. Ɓe o eddino. Si naa hara ko dewgal meerewal, ɗon hara edda alaa. Maa hara ɓe weddodaali, ɓe yiidaali, ɓe weddodaali, itte sikke kan hara ɓe yiidaali, ɓe yiidaali, ɓe weddodaali few. Oo ɗoo kadi edda jokkaama. Hay si o dakmitike e makko, kono tawi naa e hoore weddodugol. Ani o lonnike mo, maa o memondiri e makko, memande faale, oo ɗoo haray edda fawaaki mo. Maa hara no anndaa sifa o, on ɗon gorko sifa makko waawataake jibinaneede fes, sabu ko paykun, kun duuɓi hono 7 maa 8. On ɗon kadi, hay so weddodi e ɓeyngu makko, so acciti ɓeyngu makko, ɓeyngu makko eddinataako. Ko non kadi si ko jiwu tosokun, kun timminaali duuɓi 9. O yewtuno en ɗum ɗon, o inni en wurin hay si tawi hara ndiyan gorko on waɗaama e sonnaajo on, kono wo ko e laawol goo ɗum rewnanaa awra gorko on tigi, hay ɗum ɗon haray edda fawaaki sonnaajo on, si moodi makko accitii mo tawi ɓe weddodaali, ɓe yiidaali e ndaɗɗudi. Fii ndiyan makko ɗan tun hewtii sonnaajo on, ɗum ɗon waɗɗintaa o eddinagol. O yewtuno en ɗum ɗon. Jooni non, mo yewtuɗen ɗoo, sonnaaɓe eddinotooɓe ɓen, ko ɓe nooneeji jeego. O wi: "Wal mu'taddaatu", sonnaaɓe eddinotooɓe ɓen, sittun, ko ɓe nooneeji jeego. Arano on, alhaamilu, ko sonnaajo sowiiɗo. Moodi makko maaya acca mo, maa moodi makko accita mo. Wa iddatuha min mawtin wa ghayrihi ila wad'i kulli alhamli. Oo ɗoo sonnaajo, so tawii ko sowiiɗo, si o eddino to edda mayde, ani moodi makko maayi, accii mo heynagol mo ngol, ma hara wonaa mayde, moodi makko accutu mo. E heynagol mo ngol ko honde lannata, ani edda makko honde lannata, haa o jibina ko woni ka reedu makko kon fow ɗon. Si tawi ko siwtaaɓe woni to, ko ɓe fow, fii o jibini siwtaaɗo boobo arno, oya no lutti ka reedu, haray o jawaali edda. Ko tuma o jibini fow. Jooni noon, on ɓiɗɗo mo o jibinta, wona jooni o ƴawi edda. Ko honno haray on ɗon ɓiɗɗo, ko haa honto o fewndi? Si tawi jooni reedu makko ndun boni, yalli haray non kadi o ƴawi edda. On moodi makko maayi, accidi mo e reedu, on reedu ndun bona. Ko fewndo honde reedu ndun bonata, tawa hii kontaama wonde o gayni heynagol makko ngol. O wi, "Bima tasiru bihi amatun umma waladin." Koko korɗo wontiroyta sabu jibingol ɗum neene ɓikkun. Maanaa mum, ko si tawi hara woni forme neɗɗo. Lanni wa takhtit on, takhtit haykal neɗɗo on lanni wonde e ko jibinaa ko. Ani jooni tere ɗen yalti, tere ɗen fof forme, tere ɗen fof anndaama ɗum ɗo ko neɗɗo ni. Hein? Tere ɗen yalti, hoore nden juukoy koy, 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 koy. Ɗum ɗo ɓe nani ko ka lebbi 3 e seeɗa. Ko ɓe no inni lebbi 2 e balɗe 25, kono ɗum ɗo ko médecine on lanndetee. Ma ndaarugol ngol ko woni e waɗde ko fewndo honde. Si tawi kan timmi lebbi 4, ɗum kan no annda haray woni forme neɗɗo, bal haray hay wonki waɗaama e muɗum. Ɗon, si ko korɗo mo jeyɗo ɗum, watti ɗum ndaɗɗudi, o jibini wano ɗum ɗon, haray o woni ummul walad. Idan, ko noon kadi si tawi ko sonnaajo mo sowiiɗo, mo moodi mum maayi acci, maa mo moodi mum acciti, o jibinoyi ɗum ɗo, reedu makko ɗum boni, tawi kono no anndoo hii ko neɗɗo ni. No waawi hara anndoo ko gorko maa ko debbo, haray o ƴawi edda. O wi, "Fa in lam yalhaqhu li sigarihi." Jooni si tawi noon oo ɗo ɓiɗɗo jonititaake moodibbo on, sabu fanɗugol moodibbo on, ndama wano oo ɗo waawata heɓinde. Jooni o acciti sonnaajo. Tawi sonnaajo on ko sowiiɗo. Sonnaajo on jibini. Ngol jibingol ɗon kontataake haray ko timmoode edda on. Waɗi o anndanaa kanko jeyi on ɗon. Aw li kawnihi, maa wonugol moodibbo on mamsuhan ko montaaɗo, bi maana, ko wi'etee ngoraagu kon fof alaa, fof ɓoraama, ittaama. Inne ko accident waɗi, ɗum ɗon fof daɓɓiti iwi, maa ko opération waɗa, ɗum ɗon fof iwi. Si ko oo ɗo kadi, ɓe acciti sonnaajo muɗum, sonnaajo on wi'i ko sowiiɗo. Ɗum ɗon, e ndun reedu ɗon, ndun ɗon gaynantaa mo edda on. Si en farli jooni o accitii mo, woni wa lebbi 2 tun o jibini. Na, hono ɗum ɗo woniri? Oo ɗo moodi muɗum no annda moodi makko alaa aala ko o heɓinira. No haray kontataake. Aw ma hara waladat, o jibinoyi, li duni sittati ashhurin, kono ko gaanin lebbi 6, mundu nakahaha, gila o resi sonnaajo on, o watti mo e suudu. So jombi sonnaajo on, o watti mo e suudu, ɓe wondi ɗon wano lebbi 3, o accitii mo. Sonnaajo on Inni ha min de ko mi sowiɗo. Awa, gasi, joni. Edda ma on ko tuma jibinoyɗa. Wonɗon lebbi 5 e balɗe 15 tun o jibini. Gila kanko e modi makko ɓe fuɗɗi yiidude. Ɗum ɗon, ko jibini ɗon kon kontatake ko modi makko o jeyi. Si tawi ko boobo timmuɗo o jibini. Wadde o andama, na modi makko woni baba ɗon reedu ɗon, aray o eddinoto, ɓaawo ɗum ɗo, o jibingol ɗum ɗon, o eddinoroyey, fiilayeruji tati. O wi, "Wa nahwahu," e ko nandi e lebbi, e gaani lebbi 6, "wa asha," ɓiɗɗo non wuuri, "lam tanqad bihi," edda timmirta sabu ɗiɗo fo. Ɗiɗo mbaadiji, mbaadiji tati, fi o jibini, haray edda on timmirali sabu. Si tawi moodi makko no fanɗi, ɓiɗɗo on, o jonitake ɓiɗɗo on, wiyata kanko jeyi ɓiɗɗo on, sabu fanɗugol makko, sabu wonde wano makko, aada yara wano makko no heɓina. Si ɓeygu makko jibinoyi, o accutimo ɓeygu makko jibinoyi, ɗum ɗon kontatake e edda. Si tawi, ɗum ko mbaadi arani ni, no mbaadi ɗimmiri ndin, si tawi moodi makko ala aala fes, aala yiidirɗo e sonnaajo, on ɗo kadi aray, fi o jibini, ɗum ɗon haray o ƴawiraali ɗum edda, edda makko gasiraani sabu mo anndama ɗum ɗon reedu ko goɗɗo go heɓini mo. Mbaadi tammiri ndin, ko si tawi ko gaani lebbi 6, o jibiniri gila o fuɗɗi yiɗude e moodi makko. Ɗum noon kadi ha, boobo on wuura. Ɗum noon haray o ƴawaali edda. Haray edda makko on timmaali. Ɗo jooni, ɗum ɗo fof, o jibini haa o gayna, on tumaati noon o fuɗɗito eddinagol edda acciteede nden. O fuɗɗito eddinagol edda acciteede nden, ma o fuɗɗito edda mayreede nden. Si ko edda mayreede nden, ɗum haray ko o jibinay haa o gayna, on tumaati fuɗɗe noon, limeede, ɓorde, moodi makko maayi. Tawi o jibini gaani ɗum kontina haa timmina lebbi 4 e balɗe 10 gila moodi makko maayi. Si tawi ko acciteede, habbe haa o yi'a ƴiiƴam makko ɗan laabi tati, ɓaawo jibingol. Jibingol ngol ɗum ɗon kontaaka. Wa aktharu muddatil hamli, o wi ko ɓuri ɗuuɗude kon e dumunne reedu. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko boobo wonata e reedu yumma muɗum, o jibine hara himo wuuri. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, ɓe wi arba'u sinina, ko duuɓi 4. Kamɓe fuqahaa en, mi anndaa ko médecine o wowli ɗum ɗo, wowli e ɗum ɗo. Kono karamokooɓe fiqhu ɓe, hiɓe inni ɓiɗɗo no wona e reedu yumma mum duuɓi 4. O jibinoye tawi mo wuuri. Ɓe wi ko honɗum ɓe mahi ɗum ɗo? Ɓe wi banahu alal wujudi. Ɓe mahi ɗum ɗo ko yi'egol, woodegol. Woodi sonnaaɓe sowiiɓe duuɓi 4, ɓe jibini. Fii waɗaali kama, tawi waɗata. Ma fii a annda, tawi ala. Ɗo ko wonta ko ko ɓen ko anndi ko. Ɗo gasa. E nokkeeli goo, no waawi sonnaaɓe goo hara no sowora non. Enen ga Adam, en sikka en yi'i ɗum enen ga sonnaajo, o sowagol duuɓi 2 ma duuɓi 3, itte sikke duuɓi 4. Ko ɗum ɗo ɓuri lollude e konngudi karamokooɓe ɓen ka fiqhu. No woodi maɓɓe wiiɓe sonnaajo no waawi sowaade duuɓi 6. Woɓɓe goo ko ɗon ɓuri woɗɗitaade, ɓe wi boobo no wona e reedu yumma muɗum duuɓi 6. Ko ndaare ko, si tawi yi'aama, tawi no woodi, haray ko woodi ko yeddataako. Huunde wonde e waɗde, a wi'ataa nde alaa e waɗde. Inkaarul waqaa'i minal balaagiya. Kono ndaarete, est-ce que no waawi wonde? Médecine on no fota e lanndeede ɗum ɗo, kamɓe kadi ko honɗum ɓe wi. Ɓay fewndo ko ɗi bindi ɗo windete, ko ɓe karamokooɓe wowlata ɗum ɗo. On tumaati hari médecine on, hari développaali, hewtaali mo fewndo ɗo. No foti e ndaareede kamɓe kadi ko honɗum woni feere maɓɓe e ɗum ɗo. Woɓɓe goo no yaari wonde ko ɓuri ɗuuɗude kon ko boobo wonta reedu yumma mum alaa happu. No wona duuɓi 6, 7, 8, 10. Ɗo ko ndaaregol, est-ce que no waɗa? Si waɗi, ko waɗi kon ko ɓe jaɓe. Kono ko ɗum ɗo ɓuri lollude e konnguɗi karamokooɓe fiqhu ɓen, ko wonde ko ɓuri reedu, ko ɓuri juutude, reedu ɓurndu juutude ndun, boobo ko wonta ka reedu yumma mum ko duuɓi 4. Wa aqalluhu, ko ɓuri fanɗude, ko boobo wonta e reedu yumma muɗum, ko jibine taw himo wuuri, sittatu ashhurin, ko lebbi 6. Ka hiɓɓindirgol hakkunde aayeeje ɗen ɗiɗi, wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna shahran, yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni, hawlayni kamilayni, e thalathuna shahran. So a itti hawlayni kamilayni, a itti ɗum e nder thalathuna shahran, ko lutta ko jelu? Ko lebbi 6 luttata. Jooni, hawlayni kamilayni on ko duuɓi 2 timmuɗi, ɗum ko lebbi 24. Jooni, to hamluhu wa fisaluhu thalathuna shahran, sowagol mo e entugol mo, ɓurde ka o sowa haa ka o enta, ko lebbi 30. Idan, sen itti ɗon muynan ɗan duuɓi 2, haɗa ko lutti ko lebbi 6, ɗum ɗon wona dumunne reedu ndu. Wa ghalibuha, ko ɓuri ɗuuɗude kon e dumunne reedu, tis'atu ashhurin, ko lebbi 9. Ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude. Sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, e nder sonnaaɓe ɓen, 90 e nder 100, ko e nder lebbi 9 ɗin ɓe sowotoo. No waawi fawta balɗe seeɗa, no waawi manka balɗe seeɗa, kono ko hakkunde ɗon, hakkunde 9 e 10, ma hakkunde 8 e feccere haa 10, ko hakkunde ɗon. Jooni noon ko ɓattii kon lebbi 9 ɗin, ɗum ɗon kontete ka lebbi 9, ko ɓattii kon, imma feƴƴitu seeɗa, ma manku seeɗa. Ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude. O wi, wa yubahu, no daginaa, ilqa'u nutfati, bugagol toɓɓere, toɓɓere maniyu, qabla 40 yawman, ko adii nde wonugol ka reedu sonnaajo on balɗe 40. Bugora nde, ittira nde, bidawa'in mubahin, ñawndiigu, ñawndirɗum lekki dagiiki huutorde. O addi o masala ɗo fii bonnugol reedu. O wi si tawi timmaali gila sonnaajo on itti reedu ndu, timmaali balɗe 40, o wi ɗo kanko no dagii ittugol ndu reedu. O wowlaali ko sabu honɗum ittirgol reedu ndu, sabu honɗum. Kama si tawi ko faandi ɗo jooni ko ittugol ndu ni tun, ɗum haray la yusallamu lahu, haray o jaɓantaake ɗum ɗon few, haala ɗum dagaaki bonnugol reedu ndun, hay si ko balɗe 3 ma 4 e reedu ndun heɓi. Si tawi noon hara no toon sabu daginayɗo ɗum le, ko si tawi hara sonnaajo on o nawni, o tampi, taskaama, tawaama o waawataa yaadude e ndun reedu ɗo fes. Hunaka mubarrir, tawi no toon ko tawata sariya on no jaɓi ɗum ɗo, no newna ka reedu ndun ittee, sabu ɗum ɗo haray no dagi ka ndu ittiree. Kono ko honno ndu ittirtee? O wi si tawi ko ko yaretee, hara ko lekki dagiiki yargol, ɗum ittirtaake wano yargol beere e misal, ma ƴettugol dorog, ko ko dagii haray reedu ndun ittirtee. Ma hara ko debbo mo bandi dooli, bandi doolii mo, yani e makko, waɗii mo zina, o ƴetti reedu e ɗum. Onno ɗo, yalhaqu biha wa bi ahliha al-aaru bi wujudi hadha al-walad allazi la nasaba lahu. Haray si tawi o accaama ɗon, o jibinoyi, o ɓiɗɗo fattuujo, o wongol hakkunde ɗon, himo jinda hakkunde galleeji ɗon, yiiɗo mo inna, ndi ko oɗo, ko debbo on ko waɗa huunde kaari, ndi ko ɗon on tuma to heɓuno o. Haray ko ayibe molanaaɗo, hersa, gacce, wonande mo kanko sonnaajo on e yimɓe makko ɓe. Fewndo ko hersaaji wooduno. On tumati, hari si nanaama innde sonnaajo no heɓiri ni, hara ɗum non ko jonnondirte ɗum e diiwe ɗen fof. E nokku kaari sonnaajo no heɓiri toon ni. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ha? Ɗum hari ko nanirte ɗum, ko wonde ɗum nanirte. Hannde no fanɗi galle ka ɗum alaa. Wallahu musta'an, no hulɓini. Jillondire ɗen e piiji weeɓitagol ngol e ukkondirgol ngol worɓe e rewɓe, si ko ka lekkol, ko jiwo e gorko. Si ko ka taraw, ko ɗum, si ko ka ameteeɗo, si ko ka yimeteeɗo, si ko ka nokkeeli fof kay, ko mix, gorko e debbo. Wo ko pinal, ko, yani, ƴettugol, hollugol wonde, yani, jooni yimɓe ɓen hewti nokku goo ka tawata barrage ji ɗin fof ko e itte. Ngol ɗum wattaake ɗum ko woɗa, ɗum ɗo fof ko e itte, terte fof yimɓe ɓen. Ko ɓen jogi liberté yo waɗu ko faalaa o. Ɗum yaltinani en ko kaani. Fii kala ɓe addii ko karata jiidi. Kono anndi ko sakkiɗaa o, ko sakkiɗaa si tawii faalaaɗi yultoyɗi no ɗuuɗi, a sakkoto goɗɗi ko, kono ɗi goɗɗi ko feƴƴoyay ɓe. Ɓe ɗo laawoyke. Ko ɗum ɓe kali, ɓe kali haa ɓe, kono ɓay no ɓuuyi, fayda ko ɗum sonnaaɓe, sinaaɓe Allah, ɓe Allah yurmaa ɓen, buy e maɓɓe, tentini jiwɓe ɓen, ko ɗum ɓe jokki. Yawoyay haa on tigi ƴetta haa ñande goo woopita. O inna o ƴetti reedu. Ii, ƴetti reedu an, an honno hayno waɗa huunde kaari, honno hayno waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wallahu musta'an. Idan si tawi ko hara na haldi foti, si tawi ko kanko yehi waɗani hoore makko zina, haaldidi e gorko goo, ɓe wondi, gorko on heɓini mo, non dagaaki bonnugol ndun reedu ɗon. Kono si tawi ko ɗum ɗo mubarriru shar'i, tawi ko ella mo tawata sharia on no newni, yo reedu no bonne, haray ko ndu bonnirte ko huunde dagiinde, si tawi ko ko ñaametee. Amma si tawi ko jooni no médecine on ardiri non, tawi no woodi no ɓe bonnirta reedu, hara na ñammingol mo goɗɗum. Ko Allah anndi. Almuhimmu na yo bonnirgol reedu ndun kadi huunde harmunde. O wi faslun wa thaniyatu, sonnaajo ɗimmo on eddiniiɗo. Ɗimmo on e eddinii ɓen, en anndi oo ɗoo arano on ko reeduujo. Reeduujo on woni o accita, woni moodi makko maayo, kanko o gaynugol edda makko on ko o jibingol ngol. So o jibini ndun ɗon reedu, ko woni ɓiɓɓe wonɓe e ndun reedu ɗon, ɗum fewndo ɗon, hay so ko siwtaaɓe tato, ko fof ɓe lanni, innama ko, ko ɗum ɗo de o lanni, ɗum ɗo, ko wonno ka reedu kon lanni, tawi ko o jibini kon no anndoo ko neɗɗo, haray kanko on edda makko on timmi. Ɗimmo on, almutawaffa anha zawjuha bila hamlin minhu. Ko sonnaajo mo moodi mum maayi, tawi accidaamo e reedu makko kanko gorko on. Qabla dukhuli aw ba'dahu, woni ko ado ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, wattugol mo e suudu, maa ko ɓaawo o watti mo e suudu, lil hurrati, wonande debbo dimo, hara edda makko on arba'atu ashhurin, ko lebbi 4, wa ashrun, e balɗe 10. Walil amati nisfuha, no woodani korɗo on kadi feccere on dumunne ɗon, ɗum ko lebbi 2 e balɗe 5. Si tawi moodi makko maayi, tawi na o sowiiɗo, ɗo tefataake wonde ɓe yiiduno maa ɓe yiidaali, haray ko bee o eddino. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Fa ammamat al-ayatu bil azwaj wa lam tuqayyid al-ayatu bi ad-dukhuli wa adamihi. Idan am. Fa in mata zawju raj'iyyatin, wa o wi ɗo, fuqahaa en no ƴetti ngol konngol ɗo wonde korɗo on ko feccere edda, ko debbo dimo on eddinoto kon, kanko eddinoto. Si tawi moodi makko maayi, ko lebbi 2 e balɗe 5. No woodi karamakooɓe goɓɓe goo lunndiiɓe ɗum ɗo, so naa mi faami Al-Hasan al-Basri, e woɓɓe goo no lunndi ɗum ɓe inni noon no fota ter. Sabu umumu aya on, ay, "Walladhina yatawaffawna minkum." Ɓe no maaya e mooɗon onon julɓe ɓe. O minkum ɗo ko onon ko julɓe ɓe, wonaa rimɓe, wonaa wolede fii muɗum. Hein? "Wa yadharuna azwajan," ɓe accira sonnaaɓe ɓaawo. "Yatarabbasna," e ɓen sonnaaɓe ɗon habbo, "arba'ata ashhurin wa ashran." Lebbi 4 e balɗe 10. Ko an. Si wonaa fii tawde sahaabaaɓe ɓen fayda fof, khulafa'u rashiduna ɓe fof ɓe yaari wonde goɗɗo on ko feccere. Edda makko on ko feccere edda dimo. Kana ngol ɗo konngol, ngol ɓee ɗo wi'i, fii kala ɓe fanɗi ko ngol ɗo, ngol ɗo hawrondiri. Kono sahaabaaɓe hooda ko ngoɗa sengo ɓe yaha. No metti fii no teddi haa ƴettugol konngol ngol tawata no lundi konngol ko sahaabaaɓe fof yaari e mum. Ko ɗum waɗi an nastaslim. En jebbilike, en jaɓaniiɓe ɗum ɗon. Ko ɓuri en anndude. Kono, umumul aya on no jogii doole. Fa in mata, si maayi, zawju raj'iyatin, sonnaajo mo moodi mum acciti, accitande nde o artirta e muɗum, nde o waawi artirde e muɗum, kono gorko o maaya ɗon, fi iddati talaqin, e edda accitande, saqatat, haray on edda ɗon, o fukkike, o boni, wabtada'at, o fuɗɗitoto, iddata wafatin, edda mayde, mundu mata, gila moodi makko maayi. Mo acciti sonnaajo mum accitande aranere, ma accitande ɗimmere, tawa wona sonnaajo on ɓooraaki mo. Sonnaajo on, si tawi ko fewndiiɗo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, ko yo ƴiiƴam fiilayeeru laabi tati ka. Enen o wona ɗon, o yi'a ƴiiƴam fiilayeeru laabi ɗiɗi. Ado o yiigol tammun ɗum, moodi makko maayo. Yalana tantaqilu min iddati talaqin ila iddati wafati. Jooni haray ɗum ɗon, on ɗon edda boni. Jooni o eggi, jooni o yaari e edda mayreede. Kono ko fewndo on nde fuɗɗete konteere lebbi 4 e balɗe 10 ɗen. Wona ka moodi, wona gila o moodi makko acciti mo. Ko gila moodi makko maayi. Ko ɗon o fuɗɗoto ka moodi makko maayi ɗon, nde ñande o wi'a go'o. O jokka ɗon haa tuma o timmina lebbi 4 e balɗe 10, si tawi ko dimo, ma lebbi 2 e balɗe 5, si ko yette soojo. Jooni noon, ɗi no gasa hari woni lebbi 2, gila moodi makko acciti mo, woni lewru aranuru ndun o yii nde wootere, lewru ɗimmuru ndun o yii nde wootere. Jooni noon fof woni nul. Kontere on arti e zéro. Jooni ka ɓotte ka moodi makko maayi ɗon, ko ɗon jooni woni o fuɗɗitaade. Ɗum e al intiqal, intiqalat, intiqalatu al mutallaqat. Ɗum ɗo ko huunde fottanaade. Wa in mata fi iddati man abanaha fi sihhati lam tantaqil. Si tawi noon hara sonnaajo on moodi makko acciti mo accitande taƴunde fes, Masalan, accitande tammere nde. Maa ɗum ko accitande kono debbo on poori mo, yoɓu coggu yo accite, hay si ko accitande aranere. Moodi makko jaɓi e juuɗe makko coggu yo accutu mo, accitii mo. Foti en wi'i ko istibra o watta, foti en wi'i ko idda o watta, moodi makko maaya, tawa o gaynaali edda o. Jooni innen konngol Imam Ahmad wonde ko istibra o watta, o ɗo mo, yani sooduɗo coggu accitegol, ko fiilayru wooturu, o fiiloto haray lanni, haray nge ɓorti. Hay si ko ɗum jooni moodi makko accita mo, wona balɗe 10, tawa o yi'aali tawa fiilayru, ɗum moodi makko maaya. Hoore, o yoɓu coggu e moodi makko accitu mo. Donc, o alaa eggude ɗon, ko ɗon o woni wonde. Ko o yii fiilayru laaɓi, o lanni. Itte sikke so tawi moodi makko accitii mo tammal ngal. O accita mo tammal ngal, debbo o fuɗɗo eddinaade, o heɓa wona fiilayruuji ɗiɗi, aɗo o fiilaade tammuru, moodi makko maaya. Accitande makko alaa ɗon. Lanndino hakkunde maɓɓe. Jooni ko yo haɓɓo fiilayru tataɓuru ɗum, si ɗum ɗon o fiilike tammuru, haray o ƴawi edda, lanni haray faalaaɗo o no waawi addude haɓɓere goro. Ko waɗi ɗo, ko wiyetee dewgal kon lanni hakkunde maɓɓe fus, hay huunde ko yowondiri hakkunde aada en e ɓeyngu mum alaa. Ko ɗum waɗi on ɗon accitaaɗo tammal, o buumanto moodi makko si ko debbo buumiiɗo. Ko debbo buumiiɗo, ka o acciti mo tammum tun ko yo wattu nigaabu on kisa. Inetaake, ɓen embale on no anndi mo. Ɓortii mo, waɗii mo ni, wattii mo ni, la, hari on tuma aduna dagi, kono jooni ko woni debbo janano. Amma accitaaɗo accitande nde no waawa artireede e muɗum, ɗum ko si ko aranal ma ɗimmal harna ɓooragol, o ɗo e nokkeeli buy ko ñaawoore ko debbo on tigi, ko ɓeyngu on tigi. Kono waɗi o ɗo buumantaako. O ɗo dépense sonnaajo on e nder edda on no waɗɗii gorko. Hoɗingol mo no waɗɗii gorko. Ñawndugol mo no waɗɗii. Ko woni o heɓataa wo, ko debbo heɓata e juuɗe moodi mum, ko mbalndi ndi. Kono ɗon tun, kono ko lutti kon fof. Kala mayɗo e maɓɓe kadi fewndo ɗon, o wurɗo o rona. Anndi, o ɗo ɓe lannaali waynondirde. Ko ɗum waɗi o ɗo, si moodi makko maayi tun, o eggay, o iwa e eddinagol, eddinorgol edda acciteede, o yaha e heynagol edda mayreede. O wi, "Wa ta'taddu man abanaha fi maradi mawtihi al-atwal, al-atwala min iddati wafatin wa talaqin ma lam takun amatan aw dhimmiyatan." Amma on mo moodi muɗum acciti ɗum accitande taƴunde fes. Kono hara ko e nawnaare nde o maayi e mum nden, nawnaare nde tanƴinaaka o ndikkay. O accita ɗon sonnaajo on, imma tammal, o accita mo ɗon baynuna, tammal. O ɗo no tuuma wonde o faala ɗalde o debbo ndondi. Woni neɗɗo o nawni, o taƴanaama. O acciti ɗon debbo makko goo, nden accitande ɗon fayde nde kontaaka. Ka Maalikiyankooɓe naam haray no tanƴina o, no woodi ko o huulani. Ko huulani ko ta o debbo ronu mo. Ɓay o anndi jooni o maaya e on. O faala ɗalde mo himo wuuri, o ɗala mo kadi ka o maayi ɗon. Ko ɗum yu'amalu bi naqidi qasdihi. Ɗum sikko ɗon o ronay. Sinaa hara kanko addaa ɗum ɗo, kono ɗum no nder ton. Sinaa hara annda, ii, ko debbo on tigi ɗaɓɓi. Debbo on inna, "Hee, min accitan hannde kadi, min Mi anndi on hisata nde nawnaare ɗo. Jooni noon accitee lan. Mi faalaaka e maayo hara miɗo e ɓoggol mooɗon. Ko ɗum faalaɗaa hajja? Ii. Mi fokkiti, mi heɓi visa Amérique. Accitee lan. Ɓe naa mi acciti. Ɓeyde. Mi accitiima ɗiɗi. Watte tati. Wayno mi accitiima tati. Ɗolan ni. Oɗo jooni, o naati edda acciteede. Si moodi makko maayi e nder ɗum ɗon, o eggata fes. Waɗi huunde o ronata gorko. Ɓay ko kanko ɗaɓɓi acciteede, o accitaama. Amma si ko gorko tun sincandi hoore mum, o eddinoto ko ɓuri juutude kon e eddaaji ɗin ɗiɗi. Ndaarete ko hombo e majji ɓuri juutude? Ko edda acciteede nden, kaa ko edda mayreede nden? No ara, hara ko edda acciteede nden ɓuri juutude. No waɗi sonnaaɓe goo, ƴiiƴan kala wonde wona lebbi 2, lebbi 3, si ɓe yi'a ƴiiƴan nde wootere. Si tawi ko sifa on sonnaajo, moodi mum acciti ɗum e nawnaare mbaru. Jooni, innen awa jooni ndaara. Si tawi o yi'i fiilayeeruuji tati hakkunde ɗon e lebbi 4 e balɗe 10, si ɗi timmi, yahi yo lewru be, masalan, lewru be lewru o yi'i ƴiiƴan fiilayeeru. Lebbi 3 haray o yi'i fiilayeeruuji tati. Kono haray ɗon ko haray o ƴawaali edda. Ɓay ko ɗon ko edda mayre nde ɓuri juutude, yo konti, o watta ɗon kadi fahin lewru e balɗe 10. Wona lebbi 4 e balɗe 10. On ta'taddu bi iddatil wafaat. Si tawi ko oɗa mo ƴiiƴan mum accidirta, wona e lebbi 2, o yi'a nde wootere. Lebbi 2, nde wootere. O yaara noon lebbi 4 e balɗe 10, ko o yi'i ƴiiƴan ko laawi ɗiɗi. Yo feƴƴu. Haa o yi'a ƴiiƴan tataɓan ɗan. No gasa ƴiiƴan tataɓan ɗan o yi'oye ɗan, hara bii moodi makko maayi timmi lebbi 6. Kono ko ɗon, hay si woni lebbi 8, hay si woni hitaande. Abadul ajalayn. Ko ɗon o ndaara, puisque edda tosooko on naati e nder edda njano. Ɓay no waɗi jiɓiliɓi. Oo ɗoo accitaaɗo e nawnaare mbaru, tawa wonaa kanko ɗaɓɓi, ko moodi makko acciti mo fii faale ɗalgol mo ndondi, ko ni o eddinorta. O wi sinaa hara o accitaaɗo ɗoo ko korɗo. Anndi korɗo o ronataa. Ɓe na ummul walad, o ronataa. Idan o ɗoo ko iddatu talaaq on o kontinta. Aw zimmiya, ma hara ko debbo zimmiyankeejo, ɓaa on kadi ronataa mo. Anndi o ɗaa kañum ronay. Ko tawde o ronay, ko ɗum si inna yo ƴettu ko ɓuri muutaade wo e ɗin ɗon eddaaji ɗiɗi. Ɓee ɗoo non kamɓe ɓe ronataa, ko ɗum wasi kamɓe ɓe heddoto e edda acciteede nden. Woni ko ɗum ɗon ɓuri raɓɓude, woni ko ɗum ɗon ɓuri juutude. Aw ja'atil baynunatu minha, ma hara accitegol taƴane ɓoggol ngol few ko iwri ko e makko kanko. Ɓee ɗoo tato, fali talaqin, ko iddatu talaqi ɓe eddinorta, la ghayru, wonaa goɗɗum ngoo. Si tawi ko korɗo accita, moodi makko acciti mo, himo nawni nawnaare mbaru, ko edda acciteede o accitorta, accitete. Debbo chrétienjo, ko gorko julɗo no jombi debbo chrétienjo, ma debbo juifjo, o nawni nawnaare mbaru, o accitii mo ɗon accitande few. Oɗo kadi ko eddinoto ko edda accitaaɗo, wonaa edda mayraaɗo. Ko waɗi ɓeeɗo ɗo ɓe ronata. Si tawi ko debbo on ɗaɓɓiri yo e accutu ɗum, ma yoɓi coggu yo accutu mo, o acciti mo e hoore ɗum ɗo, on no kadi ronata. Ɓay o ronata, kanko kadi ko edda acciteede ko on eddinoto. Ɓeeɗo tato. Wa in tallaqa ba'da nisa'ihi mubhamatan, si o acciti yoga e sonnaaɓe makko ɓen, kono o mumi, Accita ɗum, o inni tun goɗɗo e sonnaaɓe am ɓen, mi accitii mo. Mo jogi sonnaaɓe ɗiɗo, jogi Zeynab e Khadija. Kono o toɗɗaaki. O wi tun goɗɗo e mooɗon mi accitii. Tun o maaya ɗon. Ado o toɗɗaade ko hombo. Kono ɓe eddinorta. Aw muayyanatan, ma o toɗɗi goɗɗo e maɓɓe, summa unsiyaha, o yejjintinna ko hombo. O inna, masalan, ko Zeynabu e Khadija, o inna Khadija mi accitiima. Ma o yeeto yimɓe, ha, mi acciti Khadija de. Yahoyano ha, o yejjita de, enene, ko Zeynabu ka ko Khadija. Mi yejjiti ko hombo maɓɓe mi acciti, no nani. Ado anndude o maaya. Tawa sonnaaɓe kadi gooto ɓe annda. No gasa ko Zeynab, no gasa ko Khadija. Ɓeeɗo kono ɓe eddinorta, o wi summa mata qabla qur'atin. O maaya ko adii waɗeede urba. Ɗo si tawi ka o wuuri ɗo, si o acciti goɗɗo e sonna e makko ɓen ɗiɗo, ma tato, o yejjiti ko hombo de. Jooni, ko yo ɓe waɗ urba. Mo urba o yaltini o, ko on ɗon eddino, edda acciteede, si o artiraali mo, ɓe waynodira. Kono so o maayi, ado ɓe waɗde urba, o maayi, anndaaka ko hombo e sonnaaɓe ɓen accita. I'tadda kullu minhunna siwa hamilin al atwal minhuma. Haray ɓen ɗon sonnaaɓe, si ko ɓe ɗiɗo, si ko ɓe tato, madama haray sowiɗo alaa e maɓɓe, ko ɓe eddino ko ɓuri juutude e ɗin eddaaji ɗiɗi, edda accitugol ngol, ma ɗum edda mayreede nden. Mi ndaara ko ɓuri juutude wo, on tigi ƴetta ɗum ɗon. Amma si ko sowi, si tawi sowiɗo e maɓɓe, ka o jibini o, ko on haray haala ɗan ni kanko, alaa ka feƴƴi yeeso ɗon hannde kadi. Madama ɓiɗɗo on ko e on mayre ɗon askintinna. Zan, e ɗee ɗo, ɓee ɗo tato eddinoto edda ɓurɗo juutude e eddaaji ɗin ɗiɗi. Gorko mo accituɗo ɓeyngu muɗum e nawnaare mbaru, accitande taƴude fes. Tawi debbo wonaa korɗo, wonaa e ahlul kitaabi o jeyaa. On ɗon eddinoto ko ɓuri juutude kon e eddaaji ɗin ɗiɗi. Ma ɗum accituɗo ɓeyngu, goɗɗo e ɓeynguuli muɗum, kono o toɗɗaaki hombo haa o maayi. Ma o toɗɗino kono o yejjiti. O yejjiti ko hombo, o saati non waɗugol urɓa hakkunde maɓɓe, o maayi tawi urɓa on waɗaaka. Ɓen ɗon kadi, madama na ɓe sowiiɓe, ɓe eddinoto ko ɓuri juutude kon e eddaaji ɗin ɗiɗi, edda acciteede ma edda mayreede. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo nafaami en kadi no faamu selluɗo, o arsike en kadi gollude ko faamuɗen kon, o jaɓana ko on e gollude kon. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-amin. Naam. Ka koorɗo, goɗɗo jogi jooni, juma jooni, jal jallo. Juma jooni, jal jallo. Madama no ko, haray so woni, feƴƴi e ɗum, mi mbawi, a wawata. Jooni anndi sa jombi jooni yette soojo. So mi jombi jooni yette soojo. So jibinanaali na ɗum mo wala. Jooni ko an jeyi. Non, ko docteur Sita ɗo jeyi. Mi jombi korɗo docteur Sita. Mi ƴami mo min jombi. Si mi maayi mi acci mo, tawi o heɓanaali lan, o ronta lan. Ko fii honɗum? Si o roni lan, o ƴettay tun, docteur Sita ƴettay juuɗe makko. Anndi kanko jeyata. Jooni haray ko añangol ronooɓe an ɓen. Puisque so o ƴetti, o heerorta, na kanko jeyi. Ko ɗum waɗi, riɓɓu on haɗata rongol. Wa yamna'u shakhsa min al-mirath, wahidatu min ilali thalath. Riɓɓu wa qatlu wa ikhtilafu din. Ɓornotaake fes. Naam. Ka zimmiya, ɗo on famal mo. Zimmiya. Ma lam takun amatan aw zimmiya. Aw zimmiya. Jooni, si a ƴetti jooni, juif jo, debbo juif jo, ma debbo chrétien jo. Ɗa anndi oɗo ronataama few. Jooni no yehi a nawni nawnaare, a huli, a taƴinike nden ɗo a ndikkataa nde. A inni mi accitiima tati. Ma hari a accitino mo gonngal e ɗimmal fow, luttaniima gootal, wi'a a accitiimo. Oɗo ko edda accitande nden woni eddinaande. O ƴettata, na edda mayre. Si a maayi ɗon e nder edda makko accitagol ngol, o sottata ɗon, o continue ɗon, puisque o wiyano sottugol ɗon, o yaha abadul ajalayni ko seyni o rona, jooni noon ronugol alaa hakkunde mooɗon. Ma fof? Naam, ɗum ko ɓuri faadude mo wulde ɗo. Ɓe noddi Oustaz Souleymane nodda, o naane wonde ma musidɗo miñiraaɗo Alhaji Abdoulaye Bare, ko faati, mi anndaa ko Mamadou Saya o wiyete, o no surrete ga Alam Tara. Ko ɗum faano yettinɗa ɗo, ɓaawa situation o ɗumani ɓe ko wiyete. Ko ka juulirde maɓɓe ɗon juulirde? Kono ko ɗum faano wonde ɗo. Eyo. O jama o genike ɗum ɗo ka. Alhaji Abdoulaye Bale, miñiraaɓe maɓɓe no faati, surreteeɓe e juuleteeɓe ka masjidi Taguwa ɗon.